Bandi gineeje ɗe jokkoɗaa ɗe retire. Min na golle an noon. Faami? Merci. Ay, a waɗi. Min no woodi ko anndi lan. No woodi ko anndi lan. Ay, na golle jiɗɗa. Mais a hette gonɗa waɗde ko. Mi anndi ma. Minuma. A hette gonɗa waɗde ko. Ko hunduko ma, goɗɗo suuta wonde. Mi anndi ma ɗum. Ha dabbude wa yaɓa. Minuma goɗɗo suuta wonde, aɗa soppimo ka hunduko ma ɗo. Mais mi ɓoɓay ka hunduko ma ko. Madambana ɓuno mi kankan. Ka Mamadou Siri on ko bari an o yetta. Ndara, ko ka kios wa limi. Way, way, ko ɗon ari, ari ni Madina, arti ni. Tani sa ala ɗon woti yarta noir. Ala wonde ɗon. Ah, ɓe ala wonde ɗon. Ko yeeyo noir on wonɗon. Ani ko se yiɗno ɗon sonna ala mbete ko noir mi yani. Way, way, no woni, ko toon yawdi. Ni hari miɗo yawde yiɗugol e gore janngo dow ɗo. Gasa si oti yehino ɗon da tawayno ñiiri gasino oti ñaama ɗon mbete kadi feƴƴa. Mais, miɗo faalama yewtude goɗɗum ɗum. Ay ka aduna ɗo. Sa waalike a ɗaanike a fini bimbi wi alhamdulillahi rabbil alamin. Ñande fini weeti o, waalɗa ɗaanɗa ha weeti bimbi. Immiɗa e jam moƴƴere wi alhamdulillahi rabbil alamin. Wawa. Non de. Ka, parce que ala ko ɓuri ɗum noon. Mais, a wino nan ɗa faala jommude. Mawɓe mi annda sijir Allah. Min ko yaadu adin faala min woni. Terto ɗum. Terto ɗum ɗon taw. Taw min libbinini o naatude 100%. Fewndo programme on fof ko ɗum ɗon ni. Ta jaɓu ɗum nani. Honɗum moƴƴanaama. Wota yaw few, terto ɗum ɗon. Selu ɗum ɗon few. Min naalima kadi wota jombu. Kono ni ni taw, reset on programme ma ɗon taw. Iɗa anndi Modi Abdoulaye? Modi Abdoulaye, fonctionnaire. Grand jon ɗo ɗo. Ah. No waɗa mi yiidaali, vraiment. Miña makko meɗen halduno ɗo programme. Min jooni yo mi yaw ka makko. Ah. Mi ari mi tawi ɓeyngu makko hiɓe mara toon jiwu neetee kun. Ɓeyngu makko no ƴetti kun jiwu, no piya kun jiwu. Alaa ko alaa waɗde jiwu. Ko hakkunde ma e Allah taguɗo ma an kadi. Ɗum ɗo no moƴƴi. Jiwu. Jiwu boobo wonni on mi hoolaa ko heɓi tawa e 7 ans. Suutere o wonno piide ɗon, alaa ko alaa waɗde jiwu. Mi yewto kadi mi yewta mo, fii no faamira o waɗa doy, wonta kan kadi ñande goo heɓoya ɓiɗɗo, o daro o yennammi. Hakkunde ma e Allah taguɗo mo. Ko ɓiɗɗo grand on? Na ɓiɗɗo makko, mi anndaa si ko kaawo o wiyata Modi Ablaye. Parce que honno? O pii jinkun alaa ko waɗaali jinkun. O pii jinkun mi daro min na yaccu piigo jinkun. Jinkun ar jogii lan koyngal ngal. Jinkun ar fattini an. Mawɓe si mi faami. Min ñande mi yehi ka école ɗo. Mi ɗon jiwmi tawi ko jooɗi ko ɓaawo kuray ko naata ko wulla. Mais Exactement. Nani ke jinkun kon ɗon waɗi, o wona lan ɗaɓɓude mo ni ni. Ko kun jiwun danewun. Danewun daɓɓun ni. Daɓɓun ni. Ko kun jiwun o dari e piigol no hakkunde maɓɓe. Hattinangol ma debbo on no boni, hattinangol ma emo boni. Ko kanko waddi Tumba e Dadis. Hakke ko o boni. Non, mi suusata mo, hey, mi suusata mo. Debbo on no boni few non, moƴƴa, c'est pas bon. Ko non goɗɗo, fii goɗɗo no moƴƴa, ko debbo moƴƴa. Ah. Sa raati ɗum non ara yiya perdi. Hey, goɗɗo, jooni juulu toroɗa Allah ya lokkore debbo moƴƴo. On tawa ley ton, na ɗo ƴawri taw. On tawa lan ɗo ton. An kadi ñande yiwdude, o, an kadi a samminay. Ɓurto yewten seeɗa, nani? Kono noon min nami ɗaynirte ɗo ka koye ɗiɗo, ɗe ɗum ko 1000 francs ni. Na so soni ko mi anni mi okki on. Mi okki on jaɓe. Allah waɗu barke. Parce que on annda ko no heɓorde ga. Ko non woniri. Ok, jooni. Allah waɗu barke ma. Ko ɓeydugo wakkilare nde Madina nani. Kono Libi on ta yaw dey. Ta jaɓu few. Tu as mangé quelque chose? A ñaami? Ndaara, alaa ñaamde. Jooɗi ari. Quel problème? Problème woni maɗa ka suudu kam? Non, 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 non. Ay, tanti ma ɗum feppi. Feppi de. Ñande ko tanti ma pima. Haɗi wolanama. Et puis Allah nde, mo yetti on. Et puis Allah. A wolta gonga ma, sikka ni andaali. Mo yetti on. Yo, ay, ko mbarno ka? Hay gooto araali ka. Hajja. Hajja. Na. Wala na gonga, tanti ma simi, jogiti ma moƴƴa. Ɓe jogiti la moƴƴa. Omo jonde ma mbuɗi ko yara école? Hii, ɓe jonde lan de. Ala gollude si, ala lettude ka? Hii, mi ala lettude. Ka mo gollinde ma ɗo hande yo nara yaade ka école? O, o, we. Sa arti kadi, o fota ba, a révisé kaydi ma ka? Hii. Hii. Ñande golli ma o haalnana, nani? Aw. A nani? Aw. Taw ko suuɗi. Wala ni hulɓinde jonko, jonko jaɓani wonde. An miɗa anndi nde, Modi Salli fenata. Modi Salli no ɗuuɗi haala kono ɓe fenata. Hay fus. Kono innete-ɗaa? Min ko Hajja. Hajja. Ko honto woni ka mum? Ko Duga. Duga woni ka mum? Kono addu ma ɗo? Fus. Ko mo piima? Hay gooto. Hay gooto, ɗa wullude? Min hay gooto mi wulle. He, haalan ko ɗum waɗi. Ko ɗum problème ma? Fus waɗa. He. Ɗa mari problème, sinon a jottaako ɗan tun e wullugol. Ka paykun ni? Hay fus waɗa. Ɗa janngude? Ɗa de classe o? Deuxième année. Deuxième année. Kañum mbo wondi? Honto biro ma woni? Biro maayi. Biro ma maayi? Honto baabi ma? Baabi am kadi maayi. Bay ma maayi? Kañum mbo wondi? Tanti am. Tanti ma? Yewtan problème ma on ko honɗum, fii Allah. Fus waɗa. O. Goɗɗum no waɗi? Fus waɗa. Ko tanti ma sonju ma, ka ko hombo sonju ma? Parce que ɗa mari problème quoi. Hay gooto sonjaali. Hay gooto? Ma yaade kam. O wayi acce ɗon tun, mi yi'aali ɗon. He. May holla lan ka mum tun, mi faala yiide ka mum. O wayi, ko dow ɗa woni ka mum. Jooni noon may holla lan fii Allah, mi jeejii ma? O wayi. Fii Allah. Mi yi'aali hoore am. May mi ɗo tewa. O wayi. Awa, na waawi wullude, kono tanti am jaɓataa tun de naati. Tanti ko jaɓataa tun naati? Fii on. Jooni may holla lan ɗum, fii Allah. Ka jooɗo hante. Kol kam, en. Ko ga. Ha? Jooni mi naatu. Si mi naati tanti ma, ko ɗum watta ma, ɗi piyete ka ko ɗum waɗi? Fus ɓe watta lan, kono ɓe jaɓataa tun naati. Jaɓataa tun naati? Jooni anndi ko mi faala? Haalan ko ɗum ma wullinde. Ko ɗum problème ma o? Ko biro ma maayi kon ka ko baabi ma maayi? Tanti ma alaa ma piide? Fus. Jooni wona ko ɗum mi wata ma waɗande. Tawa vraiment a accite ko ko nda waɗde ɗo. Fus. Ha nan ɗum fii Allah. Fuy, fuy. A fana wala ma ɗum. Mi tawi ɗa wulde mi lanki ma ko ɗum ayni lan hay fuy waɗa. Jooni noon ko ɗum min mi mari ko waɗi. Hay fuy. Gasi jooni. Gasi ñande mi rewi ɗo, gasa mi naatay quoi, hein? Joom sooda ɗum. Fii Allah, hein? Joom sooda awa ko ñaama, fii Allah. He, Hajja, en fii Allah. Kadi ɗon jonni goɗɗum. Kabu jonni fii Allah. Jooni a jotiri ɗo. Gasi jooni yaw naata ko kuuɗi. Yaw mi naatay. Wona ɗi waɗeɗe Facebook. Min ɗum lanni la mettitude hannde ka ndaari fi Allah piiji. Gore jam o, ko ɗum ɗo yiɗa. Hey, Facebook ɗum ko sama kala non. Hey, ka min mi yiiru yitere an nden. Hombo ɗum? Ye, an annda ko ni feƴƴude ko quartier ɗo. Mi annda few. Aw. Ɓen hey, yala ñallude ɗo. Ko fii ɗum. Hey, ɗa anndi Zé? Zé hombo ɗum? Zé ɓaawo amen ɗo, ɓaawo men ɗo, Zé mo Grand Abdoulaye. Kawtal jomen on ɗa? Kawtal jomen on. Hey, hey. On grande dame jomo annduɗa. Ala wo ko moodi makko ɗa anndi waɗanta mo ka. Kaduna makko. Fof no anndi ko quartier. Eyo. A wonno accan ma 12. Jokkan ma wuuri. Wuuri kumpay kum ko nganndanɗaa hoore mum, alana hoore mum ay coggu silipu. Ye, awa noon mi hoolike ma noon jooni gore jam. Dileeru, pay kum pacce quartier. Ko on je, je goɗɗo goo tawi nani lan nden felaani, mais suki tawi mi hoolaaki. Ɓay noon jooni a haanni lan. Jooni mi hoolike. Mi anndaa goɗɗum ko fiyon ɗum sa jombaama kon ɗum kelantoɗaa. Goɗɗum ko foti sa lanni a jombaama. Won ko moodi ma wonɗon ɗo respecte ɗon. Awa min no ma hoodi je. No yiɗi mo ne, yiɗi mo alaa ko waɗanta mo kaduna makko. Non, fof no anndi ko quartier on, ka, fof no yiɗi mo kono min no ma Zé alaa ko alaa waɗde ni, ni jiibugol on, sikka o jiibude moodi makko, mais ko hoore makko woni o jiibude gore jam o. Parce que an non fof ƴeeway mo ne, ɓe fof ɓe ƴeeway mo. Jokkugol pay kon ko ngalana hoore mum, hay ko waalo, hay coggu silipu ara ko ngalana hoore mum. Vraiment, vraiment. Ɗum na saltayaagal non. Ko hersingol ñande hettay mo. Ko ɗum hersingol le. Ara haa ko koyɗe makko. Goɗɗo ɗo so woni haa o jombaama yo selfie piiji. Ɗum duwa reenaade. Tranquille, nokku gooto. Kono noon moƴƴi. Kono an sa inni fuu sa heɓata ko waɗa sina kelagol et puis bobo e togo so e kadi. Bobo alana hoore mum, et puis ɗum pay kon drogué on. Ɗum alana hoore mum hay futtere ko aduna mum. Fus. Ko Zé ko moodi makko jonno mo mbuuɗi, jonna mo dépense, o yaha o jonnoya kon pay kon. C'est que min lan, la respecte no on ne goɗɗum. Non, fof no teddinno on. Allah min mi yibbino jooni hay si mi yimo mi yuurota mo, mi ɓeekata mo yitere goy. Kono ma ko peɗe anndi ko ɗum. Fanke bu ne jokken laawol men. Droguel alaa confiance. Ñande kun huɓɓi ari ko galle ɗon, wo wirte mo quartier on fof ƴeewa mo, fof ƴeeway mo. Ɗum noon yo enane. Anndi gore jango, mo subaali ko jooɗo, o yummoda e ñooge. Goonga ma fewa, anndi goonga sellu. Yo jokku. Ñande o liili, aduna o fof ƴeeway mo. Gore makko ɓen fof ƴeeway mo. O ninsa yalla ko ko waɗani. Parce que Sulaar alaa confiance. Alaa confiance. O yaha o huɓɓoya ɗon nde wootere o ara o darano. Ara konko hersi. Kanko. Wasi ɓe anndama. Woɓɓe si wi'ay ɗuma, ɓe yiɗay théâtre ma. Woɓɓe si wi'ay ɗuma, ɓe yiɗay théâtre seeɗa. Terto ɗum ɗo, min ko momma yewte ko wonde importance. Donc ko wonde importance, ɗum mi faalma yewte. Si ɗum ɗo neeɓi ka reedu a ñolay. E Allah jooman lanɗo. Aru, ko mi faalma yewte ko ngaccu mi yewte. Ɓa na fisi ƴettay 10 minutes ma 5 minutes. Quelques minutes tout. Ndara. Ene. Ñande mi ari ka ma ga telan faalno mi yiidu la mari ko mi yewta e ma, fi ko wallira lan. Mais nde ñande hawti ɓa mi naati ka nder cour. Tawi ɓeyngu ma langi ɗon jiwum aliyati manku. Ɗum yewtinoɗa lan ñande fi mum jiwum ari ka ma. Ala ko ala pirde on. Ko pii kun jiwum. Si kun, so koddiri pirgol non kun jiwum, o bonna e avenir jiwum kun. Mais jiwum kun moƴƴa ɗon. Ndar si tawi no woodi ko naɓa kun jiwum kun wona. Ƴetta kun jiwum naɓa kun. Hakke no wulɓini. Hakke Mody Sall, Mody Sall. Tawɗo mon piya jiwum kun. Himo ƴetti jiwum kun, himo wallini ngu, c'est-à-dire tawi wala mo piide, o huppa himo woni.